Baabu 5, faslun 2, darsu 2, ka Minhajul Muslim. Almaddatu rabi'a, winndannde nayaɓere nden no yewta en fii bayaani ɓanngingol kayfiyati sibaq, mbaadi no adondirtee non, wal munadala, e no famportee non. Amma sibaq, e amma adondirgol, fa yanbaghi, no haani, an yura'a, nde aynitete, fihi, e muɗum, ma yali ɗi piiji wonɗi arde ɗo. Awalan, ta'ayyanu, toɗɗagol, ta'yinul markubu, toɗɗagol ko waɗɗetee kon. Min farasin, immorde e puccu, aw ba'irin, ma mbabba, aw dabbatin, ma daabewa, aw tayyaratin, ma ɗum avion wiiroowo. Saniyan, tawhidi, wonugol gootun, wajjinɗingol bi ma'ana, e jinsil mutasabiq, noone ko wonaa kon waɗireede kursu on alayhi hoore mum. Fala yusabaqu, waɗataake kursu, bayna ba'irin, hakkunde mbabba, wa furusin, e puccu, masalan, misal few. Salisan, tahdidi, eɓɓugol, al musafata, voya e sagara ka dogetee ɗon. Ala alla takuna, nde laatataako, qasiratan, raɓɓuɗum, jiddan, pandi pandi, wala tawilatan, wonaa juutuɗum kadi, jiddan, pandi pandi. Rabi'an, e ta'ayyanu, toɗɗagol, arruhunu, tiginde nden, hara miɗo anndi si mi woni premier ko ɗum ɗo mi mari, si woni deuxième ko ɗum ɗo mi mari. In kanat, si laatike, al musabaqatu, e concours wonaa ɗo waɗeede on, course on, ala rahani, ko e hoore tiginde wonaa waɗeede. Tumma, refti honɗum, tasaffu, saffine non hannde kadi khuyulul mutasabiqin, e pucci, ko ɗum woni ma avion je, ma ɗum char de combat je, ma motooji, wonɓe waɗde ɓen course o saffan e saffawol wahidan gootol, takunu, laato hawafiriha, kormooje majji on, so tawi ko mummunteeji waɗɗa, ma ɗum awa pineeje ɗen, so tawi woni ko masinji woni ko waɗɗa, wona muhadiyatan, ko feppondirɗum, li baadiha, yoga e muɗum, baadan, wonande yoga. Summa ya'muru, refti yamira, alhakamu, ñaawoowo on, almutasabiqina, adondirooɓe ɓen, o yamira bil istidadi, hebilagol, wa tahayyu'i, hebilagol toujours, summa yukabbiru, refti o habbira, salasan, laabi tati, fa yantaliqu, hebilo, huccita, almutasabiquna, adondirooɓe ɓen, ma'a akhiri takbiratin, wondude e dernier habbiraango ngo o habbirta ngon. Hara na wi'ugol ñentingol golle alyahuda nasara, un, deux, trois, ɗum ko golle alyahuda nasara, wonaano ko wi'ugol Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Troisième on, hannde kadi ɓe huccita. Wa yakunu, laato, ala nihayatil musafati, masafati ka sakkitorde voyage on, bi maana sakkitorde sagara ka hattoytee ɗon, hakamani, ɗon kadi ñaawooɓe ɗiɗo, ɗum woni no wi'e e haala hannde arbitre ɓe ɗiɗo. Qad waqafa, tawa gomɗi darike, kullun, gooto kala, minhuma, maɓɓe, ala tarafil khatti, e sera kiifol. Khattu, kiifol, nihayatil musafa, ka sagara on hatti ɗon, ka anndetee ɗon, way ko adiiɗo hewtude ka kiifol ɗo, woddi gañi. Yanzura fi, yo kamɓe ɗiɗo ɓe ndaaru, man huwa alladi, ko hombo woni on, yasilu ilayhi, adiiɗo hewtude e kiifol ngol, awwalan, aranun, minal mutasabiqina, e adondirɓe ɓen, fa yakunul faiza, o wona gañiiɗo. Jooni non, wa in dammat, so tawi woni takkike, halabati sabaqa, e ko ɗum woni pucci adondirɗi ɗin, e kormooje adondirɗi ɗin, majmu'atun, ɗi denndaangal, ɗi takkudi e mum, bi maana ɓe fof maɓɓe ɓe hewtidi. Fal jawaizu, hannde kadi haray cadeau on, tuza'u, ko senndeteeɗo, ala asharatin, e dow 10, e nder 10, minha, e maɓɓe kamɓe adondirɓe ɓen, faqat, pet. Fa yafuzu, henndo gañan, bi akbariha, ko ɓuri njanɗude e muɗum kon, al mujalli, wi'eteeɗo mujalli on, ɗum woni premier on. Wa yalihi, comme al musalli, salli on, on ko deuxième jo on, summa taali, refti hikkiiɗo ɗon on, summa al bari, refti nayaɓo on, summa al murtah, refti jowaɓo on, summa al khatti, refti njeegaɓo on, summa al atif, refti njeeɗiɗaɓo on, summa al muammil, refti jeeɗiɗaɓo on, summa al latim, refti njeetataɓo on, summa al sakitu, refti njeenayaɓo on, summa al ghaskal, refti sappaɓo on. Koni, wala yu'ta, jonnataake, man ba'dul ghaskal, wonɗo ɓaawo sappaɓo on, shay'an, hay huunde, bi maana 11ɓo on ɗon hen jonnataake goɗɗum. Wala yajuzu, dagotaako, al jalbu, e ko wi'etee kon jalbu, wala al janbu, wonaa ko wi'etee kon janbu. Ɓe holloya en jooni ko ɗum woni jalbu e janbu ley tawi hawju. Fi sibaaqi, e nder adondirgol ngol, ɗin ɗon ɗiɗi kala dagotaako. Li nahyi Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, sabu haɗoore Nelaaɗo an daalika e fii ɗum. Fi qawli, e nder maako maɓɓe, wala janba, e waɗugol becce alaa, wala shifaar, wala janba, waɗugol janba alaa, wala shifaar, waɗugol shifaar alaa, fil Islam, ka Islam. Ɓe firande en. Wal jalbu, ko wi'etee jalbu, an yaj'alal musabaq, ko nde adondirteeɗo on waɗata, Man yasihu ala farasihi, on mo no sonkana mo e hoore puccu makko ngun, sonka e maggu, wa yuzjirhu, ñaaɗana ngu, li yusri'a, fii yo ngu hittin. Bi maana wano o jogitagol supporter ni, kono o ka sooƴa, kella, encourage, fii yo on tigi softu, hara ɗum waɗataake, ko ɗum wiyetee janbu, ɗum ɗon waɗataake. Ko ɗum wiyetee jalabu. Wal janbu, ko wiyetee janbu, bi maana ko becce. An yaj'ala al musabiq, kono adondirteɗo on waɗata ila janbihi, ka becce makko ɗon, farsan akhara, puccu go'o. Yuharridu, fii yo ngun ɗum lerɗin, farasahu, puccu makko ngun, alal jari, fii dogugol ngol moƴƴa. Wa yastahittahu, ɗum ɗon e lerɗina puccu makko ngun, alayhi, e hoore muɗum moƴƴa. Ɗum ɗon fof wattaake, parce que si wonaa ɗum, haray kala puccu waɗanaangu gootel e ɗii ɗoo ɗiɗi, haray kanngu ngu dogay, ɓuri manière, bi maana ngu dogay dogudu maggu on, ngu wona doginaangu kadi. Ɗum ɗon fof haana. Wa ammal munadala, amma fampagol ngol, wa hiya ɗum al musabaqu, ko waɗugol concours bi ramyi, famporgol bin nishabi, ko wiyetee kon nishabi, awil bandiqiyati, ma ko wiyetee kon bandiqiya, awil rashas. Ɗum ɗo fof ko façon matériel ji famporɗi, façon matériel ji haɓirɗi ayɓe. Wa ma ila dalika, e ko hinaa ɗum. Fa hiya, ko ɗum ɗon afdal, ɓuri moƴƴude, mina sibaqi, ɗi waɗugol concours adondirgol ngol bil khayli, pucci, wa ma ilayha, e faade ko woni e muɗum. Wa ma ilayha, e ko hinaa e muɗum. Li qawli rasuli, sabu maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, irmu, fampe, warkabu, waɗɗo ɗon. Kono wa in tarmu, si on fampike dey, ahabbu ilayya, ko ɗum ɓuri yiɗeede e junngo am, min an tarkabu, ɗi nde waɗɗoto ɗon. Wa dhalika, ɗum noon, li anna ta'thira ramyi, sabu no battingol fampagol ngol fil jihaadi, ka jihaadi, aqwa, ɓurata tiiɗude, ɓurata dolnude, ɓurata battinde, mina rukubi, ɗi waɗɗagol ngol, kama huwa, wano ɗum woniri, ma'rufun, ko anndaa ɗum. Yedduɗo wo yo ndaar ko honɗum misilwal woni bonnude, misilwal gootal liɓete ɗo, waylita saare layle, munca étage ji building ji. Ɗum fof ko fampagol jeyaa. Wa yanbaghi, no haani, fil munadalati, ka fampagol kadi, an yura'a, nde aynitete, ala ma yali, e dow ɗee toɓɓe nayi wonɗe arde ley ɗo. Awalan, an takuna, nde laatoto, bayna man yahsununa rimaya, hakkunde, ko ɗum woni ɓen, an takuna, nde laatoto, bayna man yahsununa rimaya, nde musabaqa on wonata hakkunde ɓen waawuɓe fampagol tun, hara na waawuɓe meetere ɓe e ekkitotooɓe. Parce que eɗen anndi ɗon ko forcé, ko be waawuɓe ɓen ado haray e wonɓe ekkitaade ɓen. Ko won hakkunde waawuɓe tun, hara fof no anndi ɓe, annday ɓee ɗoo ko waawuɓe maa ko ekkitotooɓe. Saniyan, ma'rifatu, anndegol, adadil isabati, embere adadu ko duwaa fiɗeede kon, li hadafin, ko wonaa fampeede kon. Hara en annday ko wonaa fampeede kon, hino lanndaa gooto kala ko fiɗuɗo jowi woo e nder 10 on ko on gañi, maa ko fiɗuɗo 10 on e nder 10 on, 100% ko on gañi, hara no happaa. Wa dhalika, ɗum bi tahdidiha, ko happugol ɗum, bi kada, ko wano ni nani, bi kada isabatin, ko wano fiɗande ni, bi maana ko wano fiɗande tel, haray kon ɗon gañi. Salisan, tataɓun ɗum, ma'rifatu, anndugol, arrimayatu, fampegol ngol, hal hiya mubadaratin, est-ce que ko hittingol ko ɓuro, est-ce que ko hittingol ko adiiɗo timminde wo, aw mufadalatin, kaa ko ɓurɗo wo? Ɗum kadi annde, ko adiiɗo timminde joyi wo, kaa ko ɓurɗo heɓude ko fiɗaa ko ɗuuɗi wo, taa ɗum kadi anndoto. Ɓe laɓɓinande. Fal mubadarat, ko wiyetee hittingol, an yaqula, ko nde wiyetee, man sabaqa, kala adiiɗo, ila khamsi isabatin, kala adiiɗo timminde fiɗanɗe joyi, kala adiiɗo heɓude fiɗanɗe joyi, min 20 ramyatin, e nder fampanɗe 20 ɗen, faqad sabaqa, haray on ɗon adike. Fampanɗe 20, adiiɗo timminde fiɗande laabi joyi wo, adiiɗo fiɗude laabi joyi wo, haray ko on ɗon gañi. Wal mufadalatu, ko wiyetee ɓurgol, an yaqula, ko nde wiyetee, ayyuna fadala, kala e amen ɓurɗo, sahibahu, ɗimmo mu'um, bi khamsi isabatin, famporɗe joyi, fampanɗe joyi, fiɗanɗe joyi, min 20, e nder 20, min 20 ramyatin, e nder fampanɗe 20 ɗen, faqad sabaqa, haray on ɗon adike. Haray ko nde wi'irtee non kadi. En faami ka? Ko kala adiiɗo timminde joyi e nder 20 on. Maa e nder 20 on, ko kala ɓurɗo fiɗande ɗuuɗuɗe, ko e ɗum anndo. Rabi'an, nayaɓun ɗum, tahdiidu, ko happugol, alhadaf, ko wona tahdiidu, ko wajjinɗingol, waɗgol gootum, alhadaf, ko wona fampeede kon, taa na fiɗetee koye ɗiɗoy. Sakko na kunɗa no ɓuri welde fii, kunɗa no ɓuri woɗɗude. Wa ta'ayyunihi, e toɗɗagol makko. Wa an yakuna, e nde ko wonata kadi, ala masafatin, e dow sagara, maqulatun, mo haqqille waawata ƴettude qurban ka ɓattagol wa ba'dan e ka woɗɗugol. Bi maana hara haqqille no jaɓi ɗum ɗo ñunka pandi, woɗɗa pandi, hara haqqille no jaɓi ɗo no hawri no hatindi. Jooni noon, tuma ba'dal ittifaq refti ɓaawo fottangol ngol ala ramyi e dow fampagol ngol. Ala rimaya e dow fampagol ngol, bi ramyi sabu fampagol ahadahuma hara goɗɗo e maɓɓe. Summa ba'dal ittifaq refti ɓaawo fottanegol ala rimayati e dow fampagol ngol, bi ramyi sabu fampagol ahaduhuma goɗɗo e maɓɓe. Ɗum ɗo woni ko anndirte fuɗɗaama debitaama. Wa in tashahana si ɓe reereɗani noon, bi maana si ɓe añindirani fi ayyihuma, hakkunde ko hombo e maɓɓe yabuda woni ko fuɗɗoto, kala wi'i ko kañum adoto, kala jaɓaali accande yo oya ado, haray ko honno warrete o quri'a, haray ko yo qurɓa waɗe baynahuma hakkunde maɓɓe. Wa in bada'a si tawi woni adike alladhi on dafa'a ruhuna wallinɗo tigi nde on, fa huwa awla haray ko kanko ɓuri handude e muɗum moodi. Wali tajurral mubarati fi yo pooɗu kañum feeñondiral ngal, ba'idatan ngal wona woɗɗitingal an kulli hifin e kala ooñaare aw zulmin ma ɗum tooñe, hatta tatimma haa musabaqa on timma. Wa man sabaqa, kala kadi adiiɗo, akhada rahana, o ƴetta tiginde nden, hara o añanaaka, hara yeddaaka. Tanbihu, findingol no ɗo. Assibaq, adondirgol e dogudu, rimaya e adondirgol fampagol, aqdun jaizun, ɗum ko finde dagiinde, laysa bi wajibin, ɗum wona ko waɗɗii de. Wa alayhi, hino e hoore mum. Fa inna li kullin, haray hino woodani gooto kala minal mutasabiqina e adondirɓe ɓen, an yafsukal aqda, nde o firtata. Kala yawɗa tawi découragé, ke mo waawi wiide min ɗo mi yalti. Mata sha, leer o nde o faala. Wona julde no, ma korka noon, sakko na taƴataake timmaali. Faamike ka? Wa man qala, kala wiiɗo, man sabaqani, kala aditi ɗon, falahu kada, kala adiiɗo lan haray hino woodirani mo ni, haray mi jonniray mo ni, mi okkiray mo ni, haray mi jonnay mo ɗum ɗo. Kana hada, haray ɗum ɗon laatike min e junngo makko kanko wol ɗon wa'adan fodoore nani. Fala yujbiru, haray o bonnitata ala tanfidihi e dow gollitirgol ko fodi kon, wa innama yanfaduhu, anndu ko gollirta ɗum o si'ina ɗum sahibuhu, ɗimmo makko on taqwa ko fii kulol Allah wa karaman e teddungal, li anna khalafal wa'di, sabu lundagol fodoore muharramun ko harmuɗum. Wa man qala, kala wiiɗo man sabaqtuhu, kala mo min kadi mi adi min ko mi moɗon fali o keni kada, yon tigi jonnan ɗum ɗo. Aw alayhi kada, ma haray hino fawi mo nde o waɗata ɗum ɗo. Haray ɗon fala juzu, ɗum ɗon dagotaako. Lianna sabu ɗum ɗon kharajun ko yaltu ɗum an jinsi sibaq, e wi e nooneeji adondiral al mashru'u shar'inangal ngal ka diina Islam. Wo hooti hannde kadi e nooneeji ko adunayanko shar'in. Wasba haray wonti tariqatu laawol iktisabi malin faggitagol jawdi goɗɗo bi ghayri haqqin shar'iyyin, ko aldaa e haqqe shar'inaaɗo. Al maddatul khamisatu, windande jowaɓere nden, fi ma la yajuzu, ko fii kon ko dagaake non jooni al musabaqatu, waɗugol musabaqa fihi e muɗum, bi rahanin sabu tiginde, wala bi ghayri, wona goɗɗum ngo ko hinaa ɗum. La tajuzu, dagotaako al mubaratu, waɗugol e feeñondiral, ko ɗum woni kursu, wal musabaqatu, e adondirgol fi la'bin nardi, e kupugol carte, fijirgol carte, wa shatranji, e ko wiyetee kon shatranji, ɗum woni lido, ma ɗum dam, wa ma mithliha, hima, e kala ko yaata e sifa ɗi ɗo ɗiɗi, PMI Guinée Games, ko woni gerdeede Lagine ɗo, PMI Plus, ko woni joueede tombola, fof min al al'abi, immorde e fijindaaruji, e min al'abi zamanina, immorde e fijindaaruji jamaanu men enen ɗo, golf, basketball, rally, football, ɗum ɗon fof muɗum. Hada, ɗum ɗo fof minal kayram, ko jeyaa ɗum e ko wiyetee kon kayram, wal warak, wa dimno, ɗum ɗo fof muɗum, e wa karratu tawilati, wa ma ila dalika, e kala ko hina, ɗum ɗo fof ko façon joueji wonɗi ka hoore leydi ɗo fewndo ɗo. Ɗum ɗo fof muɗum haray dagotaako, wa ma ila dalika, e ko hina ɗum ɗo. Wa tajuzu, hino dago non, laabatu fijugol karatul qadami, football, ko wiyetee kon ballon koyɗe. Bi shartin, kono noon shartiji heewɗi no toon. Ɗo e ɗin timmu, en taway ballon on o jouotaako. Ɓay ɗin ɗon, si tawi ɗi timmi, on taway fayda ballon on jouotaako. Bi sharti, sarti, an yanwiya, nde anniyorte biha jouugol ballon ngol, hara alhifaz, ko reenugol ala quwwatil badani, tiiɗugol ɓanndu ndun, bi maana ko fii yo ɓanndu ndun tiiɗu ndu hisa, namiyatan, mawningol ndu, salihatan, moƴƴingol ndu, lil jihadi, fii jihaadi ndin. Go'o, hara bi maana anniyen ko fii yo ɓanndu ndun kelɗu ndu softa, hara ndu waaway haɓude jihaadi. Go'o e anniye on, wonaa fii ƴettugol kuppu few. Ɗiɗi, wa alla tukshafa fiha, e nde wirtotaako yaltita e nder zuugol ngol al afkhadu buse ɗen. Wa alla tuakhkhara laha, e nde nettinantaake e nder ko ballon on zuweede kon, as-salawata julɗe ɗen, ta waqtu fukketaake e mum. Wa an takhlu, e nde sortoto iwa e ballon o, min ar-rafasi, e kala ko wi'etee kon faasiqiyaagal, wa qawlu zuuri, e konnguɗi penale, wal batil, e meerenteeji, min shabbin wa shatmin, immorde e yennugol e hoynugol, wa ma ila dhalika, e ko ina ɗum. Donc, on anndi, si tawi ballon on dagoto, ɗii ɗoo fof ɗi way nder ton. Tayyib. Tanbihu no ɗon, yajuuzu no dago li ayyi muhsinin, kala aaden moƴƴuɗo no daganii mo, nde o wallinta tun kado an yaqula nde o innata he, man hafaza kaza, kala hunjorɗo ni juz'an, juz'u gooto ma ɗiɗi ma tati, min kitaabillahi ta'ala, immorde e defte Allah nde, aw hadisan ma kala hunjiiɗo hadiseeje tel, min ahadisi rasul, immorde e hadiseeje Nelaaɗo, aw halla ma o jaabi kulla, aw halla kaza, ma o jaaborir ni, mas'alatan lande fardiyatan, farillayankooje ka nder diina, aw hisabiyatan, ma ɗum e lande hasbiyankooje ka nder diina Islam. Kala jaabiiɗo lande tel, ma hunji juzuuji tel, ma hunji hadiseeje tel, falaw warayno waɗan mo kaza tel minal mal, immorde jawdi, mi waɗanii mo motor, ma mi waɗanii mo 1 million, ma mi waɗanii mo villa, awil mata, ma ɗum ko ɗum woni naftorɗum, wano motor, wano moteur, wano télévision, haray mi waɗanay mo ɗum. Hara ko waɗiri ɗum bi qasdi tashji'i, ko faandunde suusingol jamaa on, ala hifdi kitabillahi, fii hunjagol deftere Allah nden, wa sunnati rasuli, e sunna Nelaaɗo makko on, sallallahu alaihi wasallam, wa ala hifdi, e fii reenugol, masailil ilmi, mas'alaaji diina, allati, ɗin ɗi anndanɗaa hoore ma, la budda, feere wala, minha, e majji, lil ummati, wonande mofte ɗen. Wa in najaha, si tawi woni daɗi, sortike few, mina sabiqi, immorde adondirooɓe ɓen, wa in najaha, si tawi woni daɗi, awale goy gañike, man sabaqa, e on wonɗo waɗude adondiral ngal, akhada, haray o ƴetta al jaizata, kado mo oya waɗi on, in sha, si mo faala, aw taraka, ma si mo faala, o terto ɗo, ina min ko min gañi, kono télévision o mi muññike, ma otowal ngal mi muññike. Fof muɗum haray hino selli. Haray no dagani gañiiɗo on nde o ƴettata tiginde nden, no dagani waɗuɗo tiginde nden on nde o waɗata, haray ɓe fof ɓe mari baraaji. Wa ala wadi rahan, haray hino fawi e waɗuɗo tiginde nden on, an yusallima bihi, nde o jonnata ko fotunoo kon, nde o jonnata tiginde nden, li sahibihi, jom mayre, al faiz, ko ɗum woni gañiiɗo on. Wallahu a'la wa a'lam, haray ko ɗo woni ko faslun nde on woni ko lanni, faslun nde darsu de ka babu 5, ko ɗo woni ko gasi. Haray numéro téléphone ji ɗin no wooda, on anndi e o darsu men ɗo ko jeyaaɗi e mettayɗi fii, ko fii on ɗum tata ɗi mettay fii, ko tata ko huunde nde alaa ka gollitireede hannde. Si tawi woni hiɗa janngude huunde nde wonɗaa e mum ñande o ñande, e si hiɗa janngude huunde nde a anndaa fii mum few, alaa waɗude few, a alaa yiide ka waɗetee few, haray metteende fii nde wonaa gootum, kono daiman wa abadan, anndon ɗo wonaa ganndal woni ko puusilan e waɗugol ko mi woni waɗude kon, ko anniye e neele yo musiɓɓe en julɓe ɓen gooto kala yo fowtoro ka woniri, o faama deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on. Haray ko ɗum woni hadafu an on, ko aldaa e yangi, ko aldaa e ferewil hay e huunde e aduna, inchallah. Numéro téléphone ji ɗin e hino, 657 60 53 09. Même numéro e réseau ji ɗin fof ko kodduji ɗin tun yiltindirton si wonaa areba. Wallahu a'la wa a'lam.